Assalamu mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde min bismimon e kelle gadane roɓindo jaydeji aljuma cabantati lewru août 2024 bismillah mon e roɓindo jaydeji puɗɗortoɗen jaydeji men koye jayde gendira leydi Sénégal jayde Le Soleil yarti e kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaɓɓimo premier ministre Pedro Sanchez mo leydi Espagne ne wayno noon cifanɗe ɗiɗi mbaɗama tawi yoyti koye mbiyata ko coopération migration régulière beele tigui ha joni wawde ha joni safrude to banggue ɗanle ɗe ndewani lawol kanko horejo leydi ndi hakkude makko e on koɗo mo jaɓɓi ne wayno kadi ɓe garti e yiide wonande hokkude golle kono kadi reftinde ɗen gueɗe lawol ɓen ɓe ganduɗa ko migrant en kono kadi ɓe garti ha joni e ko yoytno wonande ɗin accord aji mbaɗaɗi signé beele wawde ha joni dartinde ha laaba ko yiyete ko ɗanle ɗe ndewani lawol tawi ɓe ndewata koye maaje kaɗɗe ɗe jayde Le Soleil yarti hen en ƴeewoytu jayde li quotidien arti koye livre bilan des 12 ans de gouvernance ɗum noon duuɓi sappo e ɗiɗi ko jooɗi e jappere laamu leydi Sénégal Macky Sall ne wayno on livre de hanki o ɓanginama toon to siège mo APR kanko ɓe ganduɗa ko yaadinoɓe horejo gonnoɗo horejo leydi ndi Macky Sall ɓe garti e duuɓi sappo e ɗiɗi payodinɗi ɗi ganduɗa kanko horejo leydi ndi Macky Sall o waɗi ɗum e ɓamtare leydi Sénégal walla mbiyen e wertago leydi Sénégal tuma nde o jooɗi e jappere laamu Walf Quotidien arti koye nden deftere nde ganduɗa ɓanginama livre mo ganduɗa artata koye duuɓi sappo e ɗiɗi ko jooɗi e jappere leydi Sénégal Macky Sall yiide Walf Quotidien livre blanc sur les réalisations de Macky Sall Benno challenge le projet Benno ne wayno arti ha joni e ɗen golle ɗe ganduɗa Macky Sall waɗi ɗum réalisé e duuɓi sappo e ɗiɗi tuma nde o jooɗi e jappere leydi Sénégal en ƴeewoytu jayde enquête APR défend son bilan ne wayno mbiyen landa APR kamɓe yaadiɓe mum kamɓe kala hanki wonde ɓe ɓangintuno on livre blanc mbiyen deftere nde ganduɗa ɓe ɓangini ɗum tawi ko artude golle kanko mo ganduɗa ko Macky Sall gonnoɗo horejo leydi ndi kamɓe kala ɓe garti e on livre e yiide omo ganduɗa ko Sidiki Kaba o arti wonande réalisation ji mbiyen golle ɗe ganduɗa kanko horejo leydi ndi o golli ɗum kono kadi o arti e yiide ko ɓuuri temedere e capanɗe tati e tati milliard copreje men franc CFA ɗum ɗo kala ko Macky kay adi wadde ko yete ko rationalisation beele tigui usude dépense uji ɓurtuɗi ɗi laamu ngu arti e ko fatuno noon e ndiyam e kuɓɓam ha e ko mbiyata ko téléphone autoji ha e ko nandi hen ɗum kam ko Macky ne wayno adi wadde ɗum jande l'observateur arti koye wayloji ɗi ganduɗa teskama toon to police ko wayno dit que la division des investigations criminelles ko wayno sûreté urbaine ko wayno la division de la cybercriminalité ko nandi hen ne wayno wayloji teskama toon ɓen ɓe ganduɗa ko ardinoɓe ɓe kono l'observateur arti ha joni e ñalawmaji gadani toon to suudu dumbirdu omo ganduɗa ko ɓiɗɗo debbo Nabou Leye tawi ko jeenoɗo ɓe ganduɗa kañumen tuuma ene jeeya e wargo omo ganduɗa ko Aziz Dabala kam e Boubacar Gano ɓe garti noon e ndun suudu ɗo tawate woni chambre 5 en yoytu jayde direct news arti ko e mo ganduɗa ko Guy Marius Sagna filñitere nde o jogui fewde ambassade mo leydi France ɗo e Sénégal yiide kanko Guy Marius Sagna ɗum noon ko sababude ɗe ganduɗa passeport uji ɗi ganduɗa ko ambassade mo leydi France ana jogui ɗum tawi ene jeeya ɗin passeport uji ɗi ganduɗa ko ɓiɓɓe o mo ganduɗa ko gendarme DJ Badji kam wondude e passeport uji étudiant ji ɓen ɓe ganduɗa ko janggoɓe toon to duuɗe jaaɓe hatirde leydi France hay ɓe ɓe ganduɗa ko yiɗɓe ɗannade ɗum ɗo kala ko caɗele ɗe ganduɗa ambassade leydi France ene salto totti ɗum yoga e ɓesguji ɗi kanko Guy Marius Sagna holliti o tottino ultimatum ñande cabantati lewru juillet 2024 ko yitno on alhaali Guy Marius Sagna ne wayno jayde direct news arti e kan haala ko ganduɗa filñitere mawde nde Guy Marius Sagna jogui e ambassade leydi France ɗo e Sénégal ƴeewoyen jayde Sud Quotidien arti koye e on livre bilan 12 ans de pouvoir duuɓi sappo e ɗiɗi ko jooɗino e jappere leydi Sénégal Macky Sall répond à Diomaye et Sonko on livre mo ganduɗa ko deftere nde ganduɗa windama tawi artata koye golle ɗe ganduɗa kanko horejo gonnoɗo horejo leydi Sénégal Macky Sall ɓe kolliti on livre ne wayno Macky ne jabto kanko Ousmane Sonko kam e son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde Besbi le jour arti koye APR livre son combat contre le projet APR ɓe garti e tumo tigui nde ɓe bangintuno oɗo livre mo ganduɗa ko deftere mo mbiyata livre blanc artude duuɓi sappo e ɗiɗi ko jaami jooɗi e jappere leydi Sénégal
Sénégal Macky Sall ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko yaadinoɓe kanko Macky Sall ɓe garti ha joni e laɓɓinde e yiide wonande ɓandu Macky Sall caggal kay teska tuumaji kam ni e yogay kaaji ɗi ganduɗa ene pawe e kanko horejo wonnoɗo horejo leydi ndi Macky Sall ɓen ɓe ganduɗa ko wayno Sidiki Kaba Oumar Youm e omo ganduɗa ko kanko woni Mansour Faye ɓe garti tigi ha joni e jabtade ɓe ɓe ganduɗa ko lande Pastef kam e yaadiɓe mum kono besbi le jour arti ha joni e ben ɓe ganduɗa ko waylare nde ganduɗa teskama toon to police ene jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko waylaɓe omo ganduɗa ko Bara Sangaré homme des forces spéciales kam e force occulte kadi ne wayno kadi ha joni waylama omo ganduɗa ko Adramé Sarr mo dik on saaha mo ganduɗa ko wonam toon to ressources humaines en jeeya hen ha joni mo ganduɗa ko Mamadou Tendeng kam e Wali Camara nawaɗo toon to aéroport AIBD Diaynde Tribune arti koye ɗiɗo wargoji teskadi ɗiɗo dumunnaji kala yiideɓe hakkude altine kamɓe alkamisa nayo hawruɓe ladial tawi kadi ko agression yiideɓe on ɓe garti on ɓiɗo debbo baraɗo toon to Bargny tawi fitandu mum yoɓa koye canal kono kadi ɓe garti on chauffeur to Grand Yoff jinoɗo dandude on mo ganduɗa ko sogo debbo baɗetnoɗo agressé ɓe bandiji jandano e mum ko kañum fitandu mum yoɓa kono toon to Médina Gounass Dakar on mo ganduɗa ko kurɗo yeeso mum ko kañum ne wayno felli on mo ganduɗa ko gorko goto caggal nde o namdi ɗum kalis mbiyen koppareje jonde Diaynde Tribune arti e ɗin worgoji ɗi ganduɗa ko teskadi ɗo e nder wertago leydi Sénégal ƴeewoyen Diaynde Révélation arti koye les 7 sages mbiyen jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ko taweteɓe toon to conseil constitutionnel dokki fover kanko horejo leydi ndi momtugol ko mbiyata ko suudu sardiyeji assemblée nationale kono ɓe garti to banggue rationalisation des dépenses politiques Malal Talla ɓurɗo andirede Fou Malade o hooli alay saago kay laamu ngu fonno adorade koye wadde supprimer mumtude ha laaɓa ko yiyete ko caisse noire ƴeewoyen Diaynde Rewmi Quotidien arti ko e on livre bilan duuɓi sappo e ɗiɗi ko jooɗi e jappere leydi Sénégal Macky Sall e yaadiɓe mum caggal hanki nde mbaɗatno ɓangguino on livre mbiyen nden deftere ɓe garti e yiide la réplique chiffrée de Benno Bokk Yakaar à Sonko ɓen ɓe ganduɗa ko yaadiɓe kanko mo ganduɗa ko gonnoɗo horejo leydi ndi Macky Sall on livre blanc mbiyen nden deftere ne wayno jabtimo Diomaye Faye kam e Ousmane Sonko bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadanderoɓe ndo jayndeji subaka hande o min dokka on aadi altine so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogomon on jarama.